Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musibbe fulado, musibbe Hema TV. Awa han enen do do Universite Mbozi en Sorn. Han woni conference meden wurnafa do do Ziguen Sor. Enen do gondi etidiyanbe men be be cifano en seeda andi do won do conference o fuddama arede. En mbawi wiide fuddama arede arama ha do won do defterne qur'ano de jange. Awa qur'ano janga man on sam programme fudde. Awen do non gondi he porte parole mabbe musi do non inde non su jaw assalamu alaikum men chalmini on piu men juri ma poi men lamdi ma ho jamtum wona ron kala ro jom heti salminama kala do jom woni salminama ha awa ko menen ko ngam su jaw bi remi mi won do wano porte parole ni men bawrano wi da siko kono ko non wi oro do darado ha ko min lonti do dental amengal menen poi gondo non men bada do conference liggade non pokiri puddama men cipirama dajjon ha han on men jottima conference tajano do lebbi didi ro baworo ha non bay nyalande kam de yottara ko ala ko woddi ran wode awa han on ko conference amen captor do yo noddama fulado piu noddama neddo yo do woni noddama juldo yo noddama fi dine fi wurnafa ha tem o non tem o ko fi wurnafa jom en no balondirirta ha o wurnafa jange o heddo gorren o gorre non barren o kala piji baden ko sinuwa be banno he demde mu en ko baden dum he o wurnafa sabu ala ko ciarno heddi do ala ko ciarno dali do ala ko heboyro ko e baa o wurnafa ala ko talto wado yo kala ro yeso o wurnafa ha awa jon non men chalmini on men namdi ma ho ko jam tan woni a wona jonnude hala men jokka ligge men jokka peje salmini mi lamduma organisation si projet di kawron hendi haado do wondo ha en baawide arama ko en damini non notagol flodo ngol amini do noto ngallo meden allu wal ma wala meden conference do Ziguen Sor ha autorite di mendi gila do Ziguen Sor ha kolda pi on wodi be kolde do wala horo hen jaade se don gila o conference wada program gila men badi o program ko khalifa o men tottuno yamirore taji o non kabirin bo taji o men jahi e dente men he asusa wiide dente dido Ziguen Sor ko sare fulbe ko sare meden men ganda mo sinci sigo kono men cusi wiide ko be men be buri do bitinde to golle non laamu dum be men be darima do buyi be darima do buyi wona limtude baygal dental ka limtantake bayimbe be dalta garu dum wadi men bawra do limtude kono non jom en ganda laamu gonduron dum dum fori watande yila sabu be bakkili mabbe dari mabbe balli be ban be jabbe wallondirede liggede non di chatti seeda kono non bay kam alla newnal han du'a cerno burino dum ko dum wadi han ko men pokentini yo yotto yawa kala sabu ko han woni follow kabir o universite Hassan Seck Ziguen Sor sincha ko ngal dental woni follow ka social bado do conference de complexe amati janba do woni follow he der universite wona dum ko ko structure ji colloque ma piji goddi pedagogie rambata do ka social he der universite Hassan Seck Ziguen Sor c'est la première fois he der o amfi amati janba ko dum sattino domaine o seda bay non autorite ji di dari balli men men bi satani du a cerno burino dum dum wadi ko men mem yo yotto ha men chalmini on piu men lamdo ko jam dum koy woni o kana do men musido kana men lamdo ko non yi ko ko ga iu di hay borero bismillah on jarama min ko Ibrahim Makande etidiant ikat en do gari battirade musibe meden men bolondere mabbe organisation e bolondere aussi musibe meden fladunga be bonbe do eh organisation alhamdulillah organisation on yaha a feewi ndax mi mom on yaadi ay organisation vraiment jardo lawol parce que ben badi sende via commission ji wori bombe accueil grand porte ro di balla musibe meden be bada be orienter be jotiro do a feewi wonno kala en cerno meda yidde worbe rewbe jillondira dum kala en Allah di walli ga ben dum do gero rewbe di bada dana worbe kala di bada dana di batodani o jaram dum non en gandi denningol himbe webani o di han disposition bang don fi denningol o himbe be hakkunde worbe rewbe taw di yaade sunna ko falta khalifa meno hono woni ndiam min ko Mamadou Diaw bura andrede Mamadou Bori Diaw ha
min ko ziansor woda Guinea Bissau do ay kono dir adam le etidjande din universite a do kay men jetti Allah hecerno Amadou ha dum do men beltima dum kono toujours menen kala menen puddo ko mi woni porte parole dental Madinatul Huda do cerno Alpha Aliou Kande ha mi woni porte parole o hanki men jabbina hobbe be dum non men beltima he hobbe be arde mabbe men beltima kala hen organisation worri do ni menen beltani etudiant ji di buy wona seda menen be kala du ano paske do o kay dum do menen tori kala no yaruro yeso ha menen beltani kala president commission on paske commission on no be goné li gordeni di ni moji tigi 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 ha menen kay ko men tori hen ko du'a mino do kala salmina president amen commission Aboubakar Boaro on kala dogi tigi non ha dum non men calmini on menen kala menen belti he modon onon badi ligge kende ja assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wala musse do ko ale an awon bo Assalamu alaikum on ja Allah jaarama on jaarama min calmina kala musiddo meden pulloto woni en woniri no be ngabaydi don ha be ngari do on jaarama bu yi wona seda yo Allah beydu ngandon de dum do ko bawde Allah e du'a cerno en jaari cerno enen beyda mo nyaganaade yo Allah yurmo ho yaafombo wattida mo he yaafabe dum do galdo dental boyi ko fudda haalede haala min on jaafor han e kondi he meno tawa fu tawa e pengube de fedde do e odo universite me fuddi do tongade seeda don do universite do kon non no de do fedde do ni min badi no premier edition kono fonnaano ni en yan non ko du'a cerno o jaabi organisation minen jaara ngansu en minen on tay minen tammi hen ganto pour tawede organisation e kon non ngansu en beeda equipe bidi be bakili mano feewi be tinni ma kala no watte be badiri non ha do yaara do be bakili non awa on jaarama onon kala non e odo meden musiddo Kande ngim depuis Dakar mako kala minen calmina minen juuroma minen minen nyaagano mo jam yo Allah anta en jam assalamu alaikum wa rahmatullah kono musibe enando en direct Hema TV do la universite mo no wir ziansor awa imbe di gara alhamdulillah rabbil alamin imbe di gara do non an yeso si Allah jabi